bandiraɓe tedduɓe yankoɓe hettiyankoɓe Jabbo TV international on mbiyama jam waale moɗon jam hiire mon jam weete moɗon wonen nokkuji ɗi mbaɗi sawtol ko Abdoulaye Sall ari ɗo hettinandugu toon kabruji ɓurɗi tengtude e nder ndeɗo no yontere sikala so ɗum waɗi hima hen puɗɗoro kala ko yowiti hono gueɗe ɗon gueɗe ko gueɗe joyitide e jeytare tugui hitande ujunere temedere tugui hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom jafoɗon faade hitande ujunaji ɗiɗi e nogas tati duuɓi capanɗe jeegom e tati ha yaade e nangue caggal nde Sénégal heɓi jeytare muɗum nden noon hollitama sen ƴeewi to banggue ardiɓe adi ko ko Senghor adi ardade leydi ndi caggal ɗum ɗon rewi hen hono Abdou Diouf rewi Abdou Diouf ko maître Abdoulaye Wade caggal ɗum ko Alhaji Macky Sall ene wayno ko ɓeeɗo keeɓi ardade kala ko yowiti hono leydi Sénégal caggal nde heeɓi jeytade mum ha oɗon saaha sikela ñande 4 lewru avril ko nden tigui mawnina e nder leydi Sénégal caggal nde Sénégal jooɗi duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tan ngakkude lebbi seeɗa gam ronkude mawnin ɗum to ala ko jeeyno sababuji muɗum so ala ko yowiti hono caɗele goɗnoɗe ɗum woni yowiti hen caɗele corona cagam ɗum noon hikka ene wayno banggue leydi Sénégal défilé waɗama mbiyen koye to jarsis waɗama nde waɗa nde noon sikki ala ene wayno gueɗe kewɗe jaltinama ɗon nder gueɗe noon ko yowiti hono to banggue guilay to banggue konungu gendarme aɓe militaire uji policier ji e kadi gueɗe goɗɗe kono ɗum ɗon kadi wiyete hono sukaɓe rewɓe ummi kayno lycée Kennedy en wonande yimɓe Dakaru ɓe worɓe ɗum wayno ɓen foof juɓɓini e wayno gami joni ha no fewi sanne caggal ɗum ene wayno laaɗe diwoje ɗe kala kadi ɓuuri tawno kaɓirɗe ene wayno ɗen noon hollitama kadi hollitama yimɓe foof mbawi yiide hay soko seeɗa hollita hen ko heddi ko yaltare ngo ɓuuri hewde ɗum ɗo fayno mawninama ni henna caggal ɗum kadi ene wayno yoga e yimɓe dokkama ni toon garaduji koye nder ɗum ɗon noon hollitama e nder ɗum ɗon hollitama saabu darde nde e golle ɗe Alhaji Macky Sall saabu darde muɗum e golle muɗum hollitama ene wayno o yuɓɓini o yonni o golli gueɗe baɗɗe fayida ha no fewi sanne caggal ɗum kadi hollitama kadi wona e nder nduɗon lewru wona hakke temedere capanɗe joyyi e jeetati wonande bus uji mawɗi dogoji hakkude Guédiawaye e kañum e to ene e Dakaru ko mbiyeteno Petersen ɗum ɗon mbiyata ɗum ko hono BRT e nder ɗinɗon bisuji sikkala e wayno ɗum ɗon o ɓeydana beltanede ha no fewi sanne caggal ɗum kadi ene wayno kanko Alhaji Macky Sall nde o ari nde o ardi e yimɓe ganduɗa hoore yimɓe yonɓe délégation ngaji baɗɗi fayida ha no fewi sanne caggal nde o ƴefti discours makko walla konngol fadidinagal ɓiɓɓe leydi nde ɗum wonno ko ñande tati nde ko heewi haalama to gueɗe ɓurɗe ɓurnade to banggue nafoje e nder kadi teskaɗe ko wiyete hono konungol mo fo ene wayno heɓama haalede nder leydi Sénégal nder ɗon noon kadi hollitama e nder hono ɗeɗon gueɗe caggal muɗum won yimɓe ɓe ganduɗa kadi toɗɗa nde noon ko wonande ha joni ko wayno hono général Cissé o wiyama sem waɗama semga chef d'état major général des armées ene wayno kanko waɗa ɗum ni henna o lomti wayno ha joni ko wonande hono lieutenant colonel Wade ene wayno ko oɗo lomtini hen on ɗon noon kadi wiyama ala ko jeeyi sababu muɗum so wona wonande yimɓeɓe gollodirannoɓe yoga e mabɓe ene waɗi caɗele hakkude mabɓe wayno ɗum ɗo foof heeɓi hen teskede e caggal ɗon kadi ene wayno ko yowiti e hono gueɗe taɗon gueɗe ɓurɗe ɓurnade to banggue indépendance bandiraɓe beltima hen ha no fewi sanne ene wayno hono ko woto Alhaji Macky Sall golli caggal ɗum kadi wona yimɓe ganduɗa hoore maɗa wonani to banggue opposition ɗum woni ko wiyeten banggue lundiɓe yoga e mabɓe kadi ene wayno kañum en koko calino ni henna caggal ɗum kadi hollitama ko adi ñande tati nde ni henna wayno kamɓe opposition koɓe wiɗo ɓe ceppa caggal ɗum kam dottiɓe mbi ala oɗo saaha ene wayno kamɓe ɓe kayiti seppude ni henna nden noon won grade mawɗi ɓe kaldi e nder laamu ngu kono ɓen noon koyeɓe jedditima koɓe kaali ko mbiyen woni kaldanɓeɓe hay hunde ɗum foof ene wayno teskama e ñande nde ɗon jeytare walla ñalawma ko addi nde ɗon jeytare mbiyen ɗum ko wiyete on indépendance nder ɗum ɗon noon hollitama saabu gueɗe ɓurɗe ɓurnade kala ko yuɓi eko yooɗi eko fewi ene wayno teskama e nder ɗum ɗon ni henna kadi hay caɗele gote mbaɗani hen so ɗum ɗon ɓe ni bandiraɓe tedduɓe oɗo ñalawma kadi walla ndeɗo yontere ko ñalawma tesketeɗo banggue caɗele kamnide seeɗa wonande ɓeydo banggue ha joni ɓe noon ko subalɓe awoɓe to banggue gueji koye mbiyata hono moolen wano banggue wono Kayar en e faade hono Mboro ɗon caɗele mawɗe mbaɗi ɗum ɗon noon ko caggal nde wonande hono subalɓe dande gueji to en wayno ɓen ɗon jeehi juppi essence e sukaɓe yimɓe woɗɓe to wayno rewi ha waɗi hen mayɗo caggal kam ko haade mayɗo woni cuumuji bonɗi mbaɗi hen holko jeeyi sababu muɗum ko wiyede ene wayno kamɓe awoɓe wonɓe ponno hadde ɓe dirtini ɗon ɓe dirtini ɗon nde dirtinde noon ene wayno ko ɗum ɗon addi haala ka caggal noon hollitama
jama en wayno waɗi joptuwini en waɗi joptuwini en ko ɓuri labbe ko tan oɗo saha en wayno won cankiɗo hen sigal non kadi hewɓe keeɓi hen gañade walla keeɓi hen noon barmude ko nder ɗum noon jaggoɗo kalfinaɗo kala ko wiite hono aw ɓeɗon hono pêche en wayno on ɗon yeehi yillima toon kadi gam yaade koyɗe moƴƴe e yaade haajum hono juuɗe moƴƴe e cagam ɗo wonne kadi ko wiite hono Abdoulaye Matar Diop ɗon ko kalfinaɗo kala ko yowiti e hono lebuji grand sérin de Dakar en wayno kankone kadi woni yimɓe hewɓe sifi en wayno ɓen noon yo jaa koyɗe moƴƴe beele eɗen mbawa wadde peeje fof ha jaam e kisal wawa duumal hakkude ɓeeɗo eɗo yimɓe nder ɗon en wayno gendarme naɓe e policier kamɓe fof jeehi toon gam daranade kala toon kisal mabɓe to e nayyi hono Mbor hakkude muɗum e Kayar heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jombo TV international sawdor ko Abdoulaye Hammady Sarr nder ɗon kadi oɗo saaha holto hucca holto faya ene wayno oɗo saaha ma en jaa ha to eno banggue leydi Mali to banggue leydi Mali to ene wayno ɗonne kadi wiyete hono yimɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa ko terroriste wiyete hono Azawad en wayno kamɓene mawnini malitare mabɓe ko mbiyata joni hono anniversaire mabɓe hikka waɗi duuɓi 1 ko fedde nde so saaha e ɗum saaha nden ɗumen mawninama ha no fewi sanne nder ɗum kadi hollitama ene wayno gueɗe ɓurde moƴƴuɗe jiyama hen gueɗe kadi ɓurde bonɗe fof jiyama hen ni noon waɗi ko to e nayyi e hono leydi Mali ha joni nde ne wayno to banggue leydi Mali ndi sen gummi ɗon jaara ha to banggue leydi Côte d'Ivoire ko waɗanta joni hono meɗen ardade leydi ndi woni hono Laurent Gbagbo ene wayno kanko o holliti hono parti makko nde o caggal nde waɗi meeting walla pottital holliti doole parti makko ɗi e way ɗum ɗon kadi holliti ɗum ɗon ni hen kono kadi teskama ene wayno woni yimɓe makko keeɓi hen jagguede walla e parti makko woni yimɓe keeɓi hen jagguede ɗum ɗon waɗi ko to e nayyi hono leydi mbiɗen ɗum ko leydi hono ko Côte d'Ivoire cagam ɗo noon bandiraɓe tedduɓe so tawi en gummino holto kucciɗen holto palen ma en jaa ha to e nayyi hoto banggue leydi Algérie to ne wayno ɓen ɗon kadi won ko cakti ɓen ko cakti kono hollitaɓe wayno kañumen dey kala hen ko mbawi wonde wiyama woni yimɓe ganduɗa ko terroriste uji enen dooki nande wona leyɗele Afrique e to banggue leydi Mauritanie waɗande hono Abdoul Aziz Mohamed Ould Abdoul Aziz meɗo ardade ndenal leydi Mauritania ene wayno kankone ñawore makko nde ko fuɗɗitino jeeyi sababu muɗum ko caggal nde o joɗinani bel baɗen ka won hakke duuɓi 1 e nder ɗon hollitama ene wayno o bonnu laamu ngu ha boni caggal nde o ñaami kala wiyete hono ngaalu leydi ndi caggal ɗon kala wiyete ɓuure ko nafoje leydi e fof kankoye wona ɓiɓɓe makko e isiraɓe makko e bandiraɓe makko e wonande kadi ɓe o jiiduno laamu walla ɓe o jeeɗino jagorɗe walla ɓe o ƴeftino yo gon jagorɗe makko ene wayno teskama bonnu leydi ndi ha boni nder ɗum noon kanko ha joni Mohamed Ould Ghazou waɗi komo rewne lawol tinen pamin taw oɗo saaha ene wayno kanko kadi ñawore makko nde kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz ñawore makko nde koko fuɗɗiti ha joni heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jombo TV international sifne bandiraɓe tan sawtoɗo ko Abdoulaye Hammady Sarr caggal ɗon kadi ene wayno ko yowiti e hono bandiraɓe taw men bandiraɓe kadi ko bandiraɓe leydi Guinée waɗan leydi Sénégal e men ɗum noon kadi caggal teska e oɗo henna saaha ha joni gullali lukali nan ɗon wonande ha joni ko banggue hakkude opposition e wonɓe laamu noon ko nandi ko wiyete hono laamu Mamadou Doumbouya woni Guinée naaɓe hawi ɗon no saaha ha tengti wiyete hono fedde lundinde nde fedde mawde rendinde dendagal pelle ɗe ɓen ɗon kadi koko lundimo mbi ko alay saago o waɗa feere o woppa laamu ngu o tottira ko wiyete hono yimɓe civil en kono kanko oɗo saaha ene wayno ko dawal ruttugal ko ɗo e duuɓi 3 walla mbiyen duuɓi 2 e lebbi seeɗa ene wayno ko ɗum ɗon o holliri to e nayyi e hono leydi Guinée Conakry cagam ɗo onne kadi bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jombo TV national ene wayno hande kabaruji meɗen ko ɓuuri tengtude ko tan tigui ko ni sifori noon Allah jaaro on jarama hay soko lawol